fala kam jodi do kam fala kam jodi do parce que do arti idani no arti dano idani problem wat no dimbe nyande do ala ko sifana ma fi on problem do ko faali am tigi c'est wonde do hande kay kuya wat fere jegita nende an e mabbe welton en wata wonde do hade an ene nan do hat wata wonde alle hande sa yilan do lan dari yeso ma do malam jombude mala wade fidi gon do grâce fala wonde merci tamari gon kan ni lan tawtuma min kedi siko mi wonno place ma ko woda do ko dum mi wola eno ko fami ko fala da wonde ko problem mala joni angenene inna tala dum do mi wadata fiyo be monyola kala non ko be wi kadi yo mi wadu mi do woni preto wadu gol fiyo be accana hakke ko mi bonni be ay mi bonni be wadi bonnere tidunde hay mi do ni se baynani fima donc kala ko be wi la yo mi wadu tawata dum do waline ben wallahi mi wadu la min mi fami anicity parce que so woni han jindi awade tuuron fu han are nangila ko to banila min mi andi anicity mais mawdo pay ko nagodi mawdo no yaw no nawyita non no haddile makko den metti tafi do non ko ya jejanam be hambi jabanama jejani lambi jabanima ala min ala sabana nan minani kala ko be faala be lando lanto kala ko be wi lanko do sembe go kala dum do mapi min mo han sengo hande kadi problem lani si alla yen la jolla da do janglo masa be mi ida do ko wala ni uro okay ay denjo esirabe no na ko certifié ay mi do andi hadiratu imike do ari hata winan do hadiratu yowtilan biidi ko waddu don gonton mi dari mi tawi mi yetti côté sariya ngommin mi dari tele masariya ngo tay wala gonga kanko hadiratu mo ala gonga na kanko ni ala gonga ko abelan tu esirabe enen ko ala ko gonga modi makko wata innugol mo hadiratu wadum do o daro ko dure modi makko ko seytane min jiwon no welalan ha jiwo mon won no welalan ko dum non tum addimi hande ko me goto ay mi dari balde tati mi alimo o yiltitaaki la wido yito min kan de nyande go mi yaltuno ton mi wala no ton de nyande esrabe jon non ko me goto mi munje ono mi fami ella la mi esrabe wode ko famu don pium goto menen gorko men jombay hanayo ko dum islamo wi eso fam adira to tigino andi na kanko tum na birma ko tum jomba ko der galde do eso fami simini mo yo yitto ko modi makko o yittaki o wadi nanta gorando fi e adira to honto woni mimi anda fi hadira so ala ko mon ton hare mi anda fi makko fes asirabe on wernano mo mi wernano mo mi similani ma okkitiri ma fes ko umanen de ko ngam yotuno pium goto min simi okkiyo mi okkiyo fem ko non jeyi eso fa goroje de ngaddu don takkudo men duyi dewgal ngam don men weltanyo muradu moddi parce que dak ko joma jikke eso fa bi taw ngam bonnata o aron je jollan dum satta yam few ko bida woni ala gonga ko sari yangom mi watta hore makko on andi kono minata o yejjiten non fo jon ko e ngerno yitire mo hota ko dewgal makko hadiratu mi forsa tam ko debbo sonno yirta ko ka dewgal ko mi okkimo don ko ma duado maide o indi ko no yettita berno yalta wadugol burunta kasayaga yo yaltu wada kala ko fa esirabe min la wiide mo gamin fina dum mi jodoto no ko de balle tati do fo falama boldude hadiratu o falama boldude oni burunta kasa min yo hoto min la fala yo won ko gala to mo wela lan ha joni bay on dum anaki yo sibbe mo wonbe gaade wallindire mo kala men landondira ndara si yitay on nani on la jomi no dedo kama ko liga so ala le to ala nanda fi hadiratu be ala mi fala ka fi makko fes
ay na o bobo min mi ala la itu jaaji la few min sa wadi ko indi ko kala ko he ko mebata fere mi nei mo haw nyaako fotini hande o walo helade sumalo le daki o taw tere ko no timitis ko fiyon mi yorta haajira to piyu mi fala yo wada o ronka wadi ko seytane wadi onon ko minata munye ko seytane haajira to non ko fala ko munye min gon de mi jodota ko mi ndara de balle do ko sikke mom e mi andi be mi ndara si mi yemo to so yimo to ngara yabo mo to ko don mi okki mo so enda ko na ruware fala ka fi man ko yaw to min si ɗon faala yaade na probléme hande kadi ko 4e gallo mun wadde timmina tire probléme ala yo hande kadi pagay ala min non sa yayi min heɓe place kala arɗo yahe debbo pirte kala yawɗo heɓe place non antiga woli ka onanno seedi min kadi sa jokkimo hande ara jokkumo hande ɗaɓɓoyade na woli wo debbo pirte non debbo ko debbo pirte ka minen ko ɓeɓata sina min ko min to hay mi yeego makko to men to ngiway to min kadi mi ɗaɓɓoya jiw manin kam ara ko wiyete ko domani non no fani domanijo min min hulali domaniɓe no fani tawi no bili ba dogina on ti mais ɗon ko jakanke ɓen andi kamɓe si guite ɗen no janɗi ɓen na ya umba siko koyeɗen juuti ɓen na sankumba kamɓe ko non awa minen no mbako domani fof minen andi ko no domani probléme ala Ismail ma hewtugaji kamaɗo ko jantu noon tan a probléme hewtude jentuna jumbi rewɓe dolle probléme nantaka makko ani min nima debbo ko debbo piirte heɓuɗa ɗon oɗa Allah waɗi o yeehi lanni mo goo aɓe piila andi wonni mo goo reɓɓen piila ande na debbo na debbo piirtande debbo gorko piirte wonni faadina ni lang suudande hande kam on ni weltaki fes o debban arano mom jombuno on oya reedinimo o yalti hande ko on ari tawilam on ɗon nde ari tawilam kamen ɗo o jiilam o inni min accamo ko waɗi kon fof o waɗi erreur o feƴƴi kon fof yum accamo o wattata aduna mais migui tigi ham tawi Allah waɗi ko jindi waɗi tour han o tawi ko waɗi ko moƴƴa o ari o jeeguitiɗam tawi o tam cikkam mi jaɓanimo mais ko ɓurla mettude noon kadi oya momi wonde mum deuxiéme femme on kadi ko ɗo waɗi paragantan o kanko on so woni toon kanko o wonata toon kanko mo mari gonga min ko min jombiɓe kanko wati do kala haalan ɗum so on ɗo woni toon kanko wonata kanko hooti min jona e hootu kanko dirige ude tawi ko ɗum no ɓuranimo yo hootu ƴetti bagage makko on o hooti ka maɓɓe après arɗo jeeygol on on ɗo woni toon min mi jegui min mi jokkittamo na min inni yo hootu abola chef de cabinet andi ka wonɗa ɗo min taw seki a nefilan ka wonɗa ɗo ɓenguma mo tinguɗa on ya waɗa bandiyaga ƴetta reedu ka yaasi mo anda fimum o haɓɓitowo fawete ɗum heɓa julɗo Allah haɗɗan ɗum ko min sortama yon probléme so sortima yon probléme kadi o gayna o andina ɓenguma ko waɗi kon waɗetaki guere ala komi waɗa kam ɗaɓɓani hoore yan ayɓe joni yiltoɗa ara kadi joɗɗa ka dambugal an ɗo e wiwgol lan on ɗon ari kama jeejitima jaaɓi ɓenguma mo hittorɗe mo mone on ɗo yeehi a jeejitali ça veut dire min komi naafiji ɓengu an woni fasidi yiltoɗa kadi wi'a lan so yeehi min ara tampi andi an a yeggiti o anda ya no abbolan non anda yaawigo ko yeggitata min haysi ko kanko waɗi lan ɗin piiji ɗum fof na haysi o duwaka min innugol kanko si debbo ari o yahay min laɓa jombude 4 personnes haysi yara noon na on ɗo non min mi bima non a faami min dara jeejana mbiram probléme min mi wata ɗum non ye andi taw et puis anga calculali si ko ɗum andi min nima min ni leƴƴi ɗin fof no moƴƴi kono ɓe argentin ɓe moƴƴagoy si ɓe messi ɓen ayi ndaru ɗon mo yerondi deru ɗum no wawi anna pellum kuyombo kure